jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ande ko ñalawma alhamisa hawri ko 16 lewru mai hitande ujunnaji 2024 habaruji mon e ɗemgal pulaar toɓɓe men ɓurɗi mawnude ɗiɗo habaruji ko toon to États-Unis fuɗɗoɗen ɗum noon manja toon to New York ƴeewen kadi ñawore kanko Donald Trump ancien président mo États-Unis holkoɓe kaali hen e tungnaɗi kadi haaldu jaltude hono kanko ñaawo o wi wonde ko so tawi ɓe gasni kamɓe fof présentude ɗumɗoji mabɓe dossier ji mabɓe ñande altinde yoɓe par kamɓe défense e kamɓe procureur ɗiɗi pour mbaɗe présentude koɓe mbiyata haalluji mabɓe gaynirɗi ñande talata hande habaruji gommiri toon to maison blanche hono kanko Kamala Harris vice présidente mo États-Unis o jaɓɓi kanko hoore makko invitation mo CBS waɗi pour wiide wonde mo fotte e vice présidente mo Donald Trump jaggol ƴeftude ɗum noon pour ɓe mbawa wadde débat may ngar date muɗum e kadi holko woni condition ngaji habaruji men international ko haare wonde toon to Palestine cour international justice jooɗima hannde ƴeewen kadi holkoɓe kala toon kadi hol jogorɓe kadi haalde toon janggo e yontere aronde ma en jaa kadi toon to Mauritanie ƴeewen candidat ji ko ɗaɓɓoɓe wonde ardade leydi Mauritanie kadi holto jarata toon to Sénégal hakkude relation ngaji jokkodiral Sénégal e Mauritanie surtout ko fati julde task ma en ƴeew kadi hono kamɓe ministre uji toppiri ko fati élevage toon to Mauritanie Sénégal renduɓe toon to Nouakchott koɓe kaali cakkitorɗen ko toon to Côte d'Ivoire ene wayno ko juma mawɗo mahama toon taw ko Maroc mahi ɗum ɗon ko toon to Abidjan juma o kadi ne wayno udditiyande ko ɗum woni toɓɓe men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en jañi hen so Allah jaaɓi joni joni sen garti siftinde on tan hannde ko alhamis hawri ko 16 lewru mai hitande ujunnaji 2024 ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon no mbiɗen ni hannde en garti kadi oɗo ñalawma alhamis hawri ko 16 lewru mai hitande ujunnaji 2024 habaruji men toon États-Unis puɗɗoɗen ko toon to New York d'abord en wayno ko kanko Donald Trump ñawore makko toon ko fate kalisaji ɗiɗi tokka en wayno ko ndeɗo ñawore nde continue hannde ene wayno hannde kadi ñalawma ko kanko Michael Cohen ñalli kadi toon to tribunal ɗum noon ko hakkude makko avocat ji défense avocat ji Donald Trump e avocat ji kadi sukaɓe rewɓe surtout hono kanko Stormy Daniel ko ɓuuri famede hen tan ɗiɗo avocat ji fof daranno ko bonnude inde makko mo daranno kadi ko won gueɗe won beele kanko hoore makko mo semtina hoore makko kono noon e tugnade kadi haralleɓe ko kaali ko en ne wayno ko o wawi kam ngol ɗo tinnade haysinde ko laabi kewɗi ko ɓenni e nder ñawoji makko walla surtout nde fottino e kanko Michael Cohen nde fottino e yimɓe sarɗiyankoɓe o wawi semdinde hoore makko ɗum woni o soka ko wawi wonde fof ene wayno ñaawo o haali o wi wonde ko tawde ene wayno ko ɓe kamɓe défense ɓe jogorani addude seede goɗɗo walla kamɓe procureur kadi ɓe mbi ɓe gasni ɗum noon hawnaki koɓe namde ɗe fof ma gasni ñande altine nde so gasi ñande altine nde en omo ɗamini wonde ko kamɓe procureur e kamɓe kadi défense avocat ji Trump e avocat ji keddiɗi fof maɓe mbawa parde wonde uddude rokkude koɓe mbiyata conclusion maɓɓe ñande talata ɗum noon firti wonde ko ene wayno hankkadi ko ñaworde woni koye gasde ko nden noon ƴeewete holno foti dumunne keddiɗo pour kamɓe goto maɓe fof wawa arde rokka hujju muɗum ko fati est ce que Donald Trump ne foti tawede ko kañum tooñi walla fotani tawede ko kañum tooñi donc ɗum woni ko ñalli toon to New York toon to Washington e tugnade kadi habaruji gomiriɗe CNN hono kanko Kamala Harris ene wayno jaɓɓi invitation mo CBS neldimo ɗum noon ko wiide wonde ko mo fosi fottude wonde kanko Kamala Harris pour beele mo wawa waddude débat o fottude vice présidente mo Donald Trump jogol ƴeftude ɗum ñalawmaji dokkaɗi ɗi ko ñande 23 lewru juillet walla ñande 13 lewru août ɗum noon e wayno débat mabɓe kamɓe vice président ɗi mbaɗa tan ko lawol gotol anda ko tawa noon hono kanko Donald Trump holmo ƴeftirde holmo foti ƴeftude hon ko yo wonnanmo vice président ɗum noon e wayno ko candidat ji kewɗi haala mumen kaala e doole mumen kadi jiyanomo toon to New York toon gari defandudemo kono andaka taw holɓe o ƴeftata kanko Donald Trump hande habaruji men toon to États-Unis ene wayno ko toon to UCLA ɗum noon ko université gonɗo toon to Los Angeles seppoji bonɗoɗi toon ko yimɓe hollannoɓe mettere mum sibabude haare wonde toon to Palestine hakkude Israël e kamɓe Hamas ene wayno ko seppoji bonɗe toon to UCLA ɗe hollanoma
e vidéo ji wonde ko won yimɓe wonɓe arɓe kañumen koye men ene piya ɓeɗon sepannoɓe ɓe en taw ko sepannoɓe pour mbiyata pro palestinien donc en woni oɗo saha joni ko enquête aji puɗɗima ɗum noon ko caggal nde CNN fuɗɗi hollude vidéo ji hono kamɓe ɓeɗo arɓe surtout eɓe jana yimɓe sepannoɓe eɓe piya ɗumen ɓe berla ɗumen kaaƴi fuɗɗama andede kam ɓeɗon sepannoɓe ni wona kañumen étudiant e kadi fuɗɗama andede wonde ko bonandeji bannoɗi toon to UCL ɗi wona étudiant ji gonɗo toon ɗi mbaɗi ɗum donc ko yimɓe umminoɓe boowal en jeeya hen donc tumnade kadi e habaruji gommiɗi toon goto woni mo foti jum jalti jaaro duuɓi 17 taw wona hay université to janggata wiyete kañum hoɗum ko edan ene wayno oɗo saha joni ko enquête aji nen continue pour wonde hollude o non seulement laamu ngu ne takki kadi hono kamɓe police ji gonno toon ɗi par ce que ɓe jii wonde ɓeɗo arɓe ene piya soppoɓe ɓe jii ene mbaɗa ɗeɗon golle hakke heure uji ɓe janani hen ɓe karani ɗumen kono noon kadi ene wayno ko kamɓe koye maɓe ɓe jokkonoki anniye ni wawde ankidde hol ɓeɗo arɓe ne jana e ɓeɗo soppoɓe koye wonde fof ene wayno ko non seulement kamɓe arɓe ne jana e soppoɓe ɓe nen enquêté kono kamɓe police ji wonnoɓe toon renannoɓe pour ko fate hen yimɓe seppoɓe ɓe e yimɓe kadi ɓe jaɓani seppude ɓe en wonde hakkude mumen ene wani ɗiɗon police ji goni koye enquêtede oɗo saha joni habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Gaza ɗum noon ko toon to Palestine ene wayno ko siftintan hono kamɓe cour international justice ɓe jaaɓi fuɗɗade jooɗade hanki ɗum noon ko hanki ñalawma alarba ñalawma alhamisa ene wayno ko ɗeɗo balɗe ɗiɗi yiya wonde ko avocat ji kamɓe Afrique du Sud kamɓe goni toon eɓe kaala holko woni sababu oɗo eɓe namdi kadi kono cour international de justice yo waɗ yamirore yaccinde pour wonde guerre gonɗo toon to guerre hakkude Israël e Hamas noɓe mbirata yo darto e ɗum noon noɓe mbirni wonde ko sababude oɗo saha joni hono kamɓe Israël naɓe non seulement ɓe bloqué kala balle ponnoɗe nadde toon to Gaza mais kadi noɓe mbardata yimɓeɓe ni civil mbardata civil en ɗeni ɗum noon ko hunde ɓurtude donc wawi wonde fo ene wayno ko kamɓe cour international justice o ɗum waɗi ɓe jaaɓi e jooɗade ko yacci pour heɗade kadi ɓeɗo pour heɗade kadi ene wayno Afrique Sud ko haalata siftinton tan ko Afrique Sud oɗo saha joni ne waɗi leyɗele jantude mum pour wiide wonde kene defan ɗum leyɗele goɗɗe kadi ko Colombia kañumen koyemen jante mabɓe kamɓe Afrique du Sud pour wiide wonde ko kañumen koyemen wonde ko Israël ko waɗata ko oɗo saha joni yettima ko wiyete génocide siftindon tan ko hannoɓe ndeɓe jooɗino ñanden nde ko hannoɓe ƴeftude décision wiide wonde ko Israël waɗi ko gueɗe ɗe waɗata ɗe wen yettima ko wiyete génocide goto ñawoɓe wiyata ko Uganda jeyaɗo Uganda kañum woni cukko gardiɗo o ko kañum woni kadi ene wayno callinoɗo wiide wonde ko yoɓe patta pour le moment ko Israël waɗata ko fof woni koye defande torum yettaki taw génocide ko ɗum waɗi ene wayno ko kamɓe jeeyaɓe ko mbiyata ligue arabe renduɓe toon ɗum noon ko ardiɓe leyɗele walla représentant ji makkeno walla leyɗele nogas ɗiɗi renduɓe toon to Bahrain ɓe mbawi koye maɓe ƴeftude miijade wonde ƴeftude décision ñagade Nations Unies ɗum noon yo ko wiyete dadiɓe taw ko Nations Unies ene poti neldede toon to Palestine gona hakkude Israël e Palestine naɓe ha état Palestine wawa joƴƴinede ɗum noon kadi ene wayno ko kanko e konngol makko kanko prince héritier Mohammed ben Salman bin Abdulaziz ko kanko woni prince héritier mo Arabie Saoudite o haaɗi wonde ko aduna o fof ene foti yantude mabɓe pour wawde ƴewde peeje no jeygol ñifira toon to Gaza e ɗum noon taw koko yacci e tugna e konngol makko kadi kanko roi mo Bahrain biyeteɗa Hamad bin Isa al Khalifa o kanko hoore makko o wi wonde ko conférence ene wayno ko batu mawgu no foti waɗede taw ko batu international ƴewde no jaam dañira toon to Moyen-Orient ƴewde kadi hono palestinaɓe no keeɓiri indépendance mumen toon to nokku men ɗum noon ene wayno ko secrétaire général mo Nations Unies kañum hoore mo haali wi wonde ko guerre gonɗo toon to Gaza o ene wayno ko uure udditinde ɗum noon kadi uure nde so renaki koko jogori yajje ɗon e région e konngol makko kanko Mahmoud Abbas gardiɗo ko mbiyata organisation Palestine gonɗo toon to West Bank o yenni janngu mbangu toon ñande 7 octobre taw ko Hamas waɗi ɗum kono noon kadi ene wayno o yenni no feewi kadi Israël no jaaburi no bombirta kanko hoore makko kadi o ñaaguimo wi communauté international aduna o kadi no foti rendude pour hadde yimɓe palestinaɓe no guittirte nokkuji men ni rentade hono bone bannoɗo hitande
o ñaagati kadi hono boneji bannoɗi e hitande ujunere e temedde jeenayi capanɗe e jeetati e ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ɗum ɗo ko nde palestinaɓe hewɓe déplacé kadi e nokkuji men kadi kañum koyemen gartani e ɗiɗo nokkuji hande ɗum noon ko kanko Mahmoudou Abbas siftinde on tan kanko Mahmoudou Abbas ko laamu kañum hoore mum weldani e laamu Hamas kanko laamu makko kanko Mahmoudou Abbas e mouvement mabɓe kañum hoore mum wotana toon to Gaza ene wayno ko kala yimɓe wonnoɓe militaire uji mabɓe kamɓe liggotoɓe mabɓe kanko Mahmoudou Abbas en ɓe guitti ɗumen oɗon nokku ɓe paatir ɗumen to West Bank ɗum noon ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi aɗa toon to Slovakia hono kanko premier ministre pellonoɗo hanki o ene wayno ko condition ngaji makko caɓuri seeɗa tugnade haalluji gumiɗi toon surtout BBC ko reporti wonde ko o wawi fertude guite makko o wawi kadi haaldude e yimɓe wonduno e makko ɗon ɗum noon ko ene siftini tan ko hanki nde o fellande o nawano ko hôpital Tokos gonɗo ɗon caggal muɗum ɓe jolnimo hélicoptère ɓe nayimo hôpital goɗɗo gonɗo kene wona 30 kilométre tugnade kadi e reportage gummiɗo toon ene wayno koye docteur ɓe mbadde makko kene wona heure ji 5 mbawi oppirdemo kam ɓe mbi o fella koye reedu e kadi o fellama e banggue walla makko banggue nano tugnade docteur en no kaali ene wayno ko natti wonde e danger hawnaki mo seddu ko yaaci tugnade noɓe kaali kanko noon ene wayno ko neɗɗo kadi kewɗo haalluji no fewi ko neɗɗo kadi sukaɓe mo jiiɗi no fewi ko donc mbiya ko populiste e kadi kanko hoore makko ko sehli Russie kadi ko neɗɗo mo ganduɗa gañƴo kala ko wiyete ko fati immigration gañƴo kadi leydi Slovakia naata e haareji ni haare surtout haare Ukraine e Russie nde kanko hoore makko jaɓani ɗum kono noon ene wayno kadi ko neɗɗo lundiɗo no fewi gueɗe ɗe ganduɗa communauté européenne ko waɗata toon ko wawi wonde fof ene wayno ɗaminaɗo ɗo e balɗe ɗiɗi balɗe tati hawnaki ma condition ngaji makko caɓor kanko oɗo premier ministre mo Slovakia toon to Mauritanie tugnade kadi habaruji bindaɗe e African News hono kanko Mohamed Ould Abdel Aziz o dañani wawde dépose candidature makko ɗum noon ko toon pour ƴewde kadi wonde candidat ardade leydi Mauritanie siftinde on tan ko kanko ardino leydi Mauritanie tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi haysinde wonde ko cokkanoɗo wonde mo takka omo soka lebbi omo soka kene wona duuɓi 5 pour takkedemo wonde ko won rimdinde kalis mo wona kalis gonga e gueɗe mbaɗo e kadi hutorade doole makko pour dañde won ngaalu won ko wawi wonde fof ene wayno ko yamirnomo yo yaltu pour o dépose dossier makko e tugnade kadi haalluji jaltude hakkude makko e gardiɗo conseil constitutionnel o ene wayno ko gardiɗo conseil constitutionnel hono biyeteɗo Diallo Mamadou Bacci winomo wonde ko ɗon conseil constitutionnel e Mauritanie fof bawɗo wonde fof ene rokka liberté wawde dépose dossier mum kono ene wayno ko tugnade haalluji garnoji toon gila euro ɓennani kanko hoore makko nde o naati nde o wi wonde ko won neɗɗo goɗɗo mo fadi oɗon ko kañum addata ko fate dossier ji makko caggal muɗum ene wayno ko on ari caggal muɗum on wiyete ko Mohamed Ould Abidine kono ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade kadi e dossier ji ɗi no ƴeewirani hono kanko Mohamed Ould Abdel Aziz ene wayno o timminani no foti dañde ko wiyete parrainage pour wonde candidature tugnade kuulal bindagal toon ono kamɓe kala jiɗɗo wonde candidat toon to Mauritanie il faut ko daña ko wiyete en yimɓe temedere taw ko conseil ji municipaux ji e taw kadi no daña ko wiyete maire uji 5 taw kañum mbaɗa ɗum parrainage donc tugnade halluji jaltu toon hono kanko candidature makko ene wayno o dañani yimɓe fodɓe ɗon ɗum noon ene wayno ko candidature makko jaɓa kanko ancien président Mohamed Ould Abdel Aziz toon to Mauritanie ene wayno ko oɗo saha joni ko yimɓe jeeta toon mbawi dañde dépose candidature aji mumen ɗum noon e ɓeɗon yimɓe jeeta toon jeeya hen hono kanko gardiɗo leydi Mauritanie ono biyeteɗo Mohamed Ould Cheikh ono kanko gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Ould Ghazouani donc ene wayno oɗo saha hono kamɓe conseil constitutionnel ɓe jogui jonte ɗiɗi pour saktude hono liste yimɓe candidat ji dossier ji men ɓe jaɓa pour ɗaɓɓude ardade leydi Mauritanie hande toon to Mauritanie toon to nema hono docteur eɓe walla yimɓe liggotoɓe toon ko fati cellal ɓe goni koye seppoji ɗum noon gila hanki
alarba ɗum noon seppoji maɓɓe wiide wonde ko won jobdele maɓɓe kadi ɗum ɗon kama yo ngar ne lebbi ɗiɗi joni ɓe jooɓa e kadi ene wayno ko oɗo saha joni ɓe namdima ko yacci kala koɓe ndewata laamu ngu ko fate liggueji maɓɓe ko fate jobdele maɓɓe yo ngar ko yacci ɗum noon ɓe mbi wonde ko tugnade haaluji gumi toon so tawi e keɓani jabol ummade laamu ene wayno ko ñande 17 lewru ndu ɗum noon à partir de aljuma koɓe continue wadde grève uji maɓɓe e ɗum noon kadi koɓe dartinoɓe liggueji maɓɓe foof tugnade kadi habaruji mo journal taqaddum heewi ne wayno ko manifestation waɗi ko toon to centre médical gonɗo toon to Nema nde toon to Nouakchott hono ministre toppitiɗo ko fate e gaynaka o wawi kanko hoore makko joddade e tolno makko mo Sénégal garnoɗo toon ɗum noon ene wayno ko jonde maɓɓe kanko ministre toppitiɗo ko fate ndem gaynaka toon to Mauritanie biyeteɗo Hamdeit Wuld Chaine o wawi o joddi koye docteur Mabouba Diagne kañum woni tolno makko gumiɗo toon Sénégal ɗum noon wayno ko jonde maɓɓe ko fate oɗo saha joni ƴewde holno ɓe mbawi wallodirde ko fate surtout yen dammiri no guitira toon to Mauritanie fade toon to Sénégal ako adi julde taske aro e surtout pour hitande ujunnaji e tugnade kadi e ko winda e nder hitande ujunnaji 2023 ene wayno ko ummino Mauritanie fade toon to Sénégal ɓuuri 1,6 ujunere dammiri ene wayno neldama toon to Sénégal nder hitande ujunnaji 2024 noon eɓe ɗamini wonde ko sohla joni ken ma won hakken ken won 250 ujunere toon to Tchad ene wayno élection ngaji bannoɗi toon ñande 6 lewru mai oɗo saha joni ene wayno ko kamɓe partiji lundu eɓene continue eɓene mbiya wonde koɓe jaɓani ɗiɗon élection ngaji ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni hono surtout hono kanko biyeteɗo Success Masra caggal kadi nde yiya wonde yimɓe rebelle en kañumen koye men ene daari ene mbaɗi vidéo ji mbine supporting ene wayno oɗo saha joni o wawi windude ɗaɓɓade fade cour suprême toon to Tchad pour wiide woteji résultat ji jaltuɗi kanko hoore makko jaɓani ɗum hono kanko biyeteɗo Success Masra ene ko kanko hoore makko gardiɗo leydi Tchad o ko kañum hoore mum wonnamo premier ministre kono ene wayno ko kamɓe ɗiɗo jaaduno pour ƴewde goto maɓɓe foof beele ne gaño haade résultat ji jaltuno hono kanko Success o yaltini o wi wonde ko kanko gagni élection ngaji ɗi henna ɗum no o dañi kene ɓuura 50%. ene wayno konde goomu toppitiɗo ko fate élection ngaji nde yaltini résultat ji wi wonde ko hono kanko Mohamed gardino leydi ndi ko kanko dañi 61,3%. Success dañi ko 18,53 ko way wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ala fitinaji gonɗi toon kono noon ene wayno ko kamɓe partiji lunduɗi ɓe jante makko kanko Success Masra pour wiide wonde ko eɓe calli woteji ɗi résultat ji jaltuɗi ɗi henna pour wiide wonde ko résultat ji ko gujjaɗi cakkitoɗen habaruji men ko toon to Côte d'Ivoire e tugnade kadi ko Africa News windi hono kamɓe leydi Maroc ɓe mbawi uddidde juma mawɗo toon to Abidjan juma o noon ene wayno ko ɗiɗo duuɓi 7 o wonno koye mahede ene wayno juma o kadi tambi kalis muɗum walla jobdi muɗum ko kamɓe leydi Maroc juma uddita kadi koye ko kanko hoore makko roi Maroc biyeteɗo Mohamed Sisse mo tawa e ɗum ɗon e nder konnguɗi ƴeftaɗi toon hono kamɓe ambassadeur mo Maroc gonɗo toon to Côte d'Ivoire o siftini wonde ko jokkodiral walla cehilagal hakkude Côte d'Ivoire e Maroc ɓuuri kene wona duuɓi 60 o haali kadi ɓe mbi wonde kadi ɓe kaali kadi kamɓe Côte d'Ivoire naɓe mbi ko Maroc ko leydi kañum hoore mum meeɗani wasde yillade toon to Côte d'Ivoire e ɗum ɗo kadi ɗiɗo duuɓi ɓenni hono Maroc ne continue wawde yidde jokkodirde leyɗele surtout leyɗele ɓaleɓe gonɓe toon ɗum noon ko Côte d'Ivoire tan ne jeeya hen ko wawi wonde fof ene wayno juma udditama juma o kadi ko juma ɓurɗo mawnude toon to Abidjan tugnade haaluji gumiɗi toon to Africa News. bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftinɗon tan hannde ko alhamisa 16 lewru mai hitande ujunnaji 20 hiyen mbaal jaam ha janggo kadi may gartuta e Allah jaɓi on jarama.